kongo'ol woni tarjama kaɓɓe me'en kongol limanu adade lajal. Mo fiɓi lafzalingo'ol yonata ko miijo o hatti e fellitugol. Jango mo dillimta ɗengal wotawino e jande ko miijitagol. Sambu wondu ɗo jangay fow hisata si o janguto ɓernde e maaku Khalil. Janabante no jangato ɓernde mo on si woni no ko jande haɗayno Khalil. Feƴƴino e ɗi gimi askuɗum ɗum men wi'anoma ko ɗaynitagol. Jojji e me'en duumade ngol bela Allah no hawrinagol e lajal. Aden kono wurdi o mayrata Khalibi on wata haɓe jangude ngol. Ngol jilla e tebbe e ƴiƴe mum ko adi hirhortude ronkitangol. Kongo'ol woni faabo me'en to genale me'en tuma ɗemƴere landitagol. Kala laftuɗo ngol tuma landitoya o malama e maaku yeɗaɗo ɓural. Jomi koyo histumo yafora bonɗi me'en sabu makko nyalande kulol. Jaborɗo ngo'ol tun on daɗi rayuwa mo jabori fow gotel gotel.